Puɗɗoriima innde Geno, jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo nelaaɗo e men, jettinɗo nelal mum, haydara mankaani. En nduwaniima jinnaaɓe men, sababu maɓɓe woni en woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jambaal ɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri fooltiima ɓaleeri, leelaani buuɗali rumeende feere feeñay winndere. So buuɗali yurmeende feeñi, moni kala ɗuwo e barke jomngal buuɗal yurmeende. Soomta o ɓataake, tawa heen ko dewle, tawa heen gilli, ngonka renndo, galleeji men, haa e dingire men, nokkuuji men, kam e koɗki men kala. Ɓataake men hannde, njaslaare 4 seeɗto hitaande 2018. Faati koye ɓatakuuji ɗi keɓɗen, tawni iwe musidɓe worɓe, kam e banndiraaɓe men rewɓe kala, moni kala ne wullito bannge mum mo heedi o, mbele kadi yimɓe daña caɗeele, mbaawa safrande en caɗeele meɗen, ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke. Nde tawno aduna, Allah subhanahu wa ta'ala wi ko mballondire, njiɗondire, moni kala e mon yo won juurnitooɗo, yo won ƴeewtotooɗo. Nde tawno ɓurɗo moƴƴude e mon ko on biyeteeɗo bita hodiyi, woni ɗaccoowo haaju mum ngam yuurnaade haajuuji janani, mbele kadi walla joomum en humtude ɗin haajuuji, haa teenti ko wiyetee koyɗe jam, jokkere enɗam, mbele kadi moni kala foofa kenal lakkitaare. Oɗo henna musidɗo gorko, ɓataake makko mo njiimɗeno, o wuuri koye dongre Europe. O holliri waɗi sahaa gooto o woyi yeweende ngam cuddiɗo mo, cuddiɗo makko, guurdiɗo mo, mo yiɗi gila e jamanuuji, mo Allah waɗi hakkunde maɓɓe yidde. O ɗanni Geno humti haaju wonaati dongre Europe. O wi sikke alaa, alay sago o wuurata gooto, wo itta oɗo cuddiɗo, jiɗaaɗo, giɗaaɗo korsuɗo e ɓernde makko. O nawa ɗum to woni to, mbele kadi aɓe mbaawa wuurdude ngurdam moƴƴam, taw kadi o feccaani ngurdam makko e goɗɗum. O holliri on cuddiɗo nde ari, yidde ne hakkunde maɓɓe, korsa ne hakkunde maɓɓe, nandiral kam e kaaldigal ne hakkunde maɓɓe. O holliri debbo, kala nde njiɗɗa sehili, ko min woni sehili maɗa gorko, min woni sehili ma debbo, min woni nene ma, min woni baaba maɗa. Sa yiɗi kaaldiɗo ko min, sa yiɗi ɗoftodiɗo ko min, sa yiɗi cirlidiɗo ko min, sa yiɗi jaadiɗo e kala nokkuji ko min, sa yiɗi jaldiɗo ko min. O holliri debbo ne heɗi ko kaleten ko, so tawi wona noon, yo debbo wi wona hono noon. Ɓe goniri noon, ha Geno waɗi, ɓe dañi duuɓi 4 e nder nde ɗo ladde. Kono kadi sikke ala, Geno rokkiɓe sukaɓe ɗiɗo. Waɗi saha goto, kanko debbo o, o faggi debbo hono makko, kaalowo ɗemngal ngal o haalata woni fulfulde. Ni woni waɗi saha goto, kanko debbo o wi, "Baba galle, sikke ala a wino ko an tan woni sehilam to bangge rewɓe, to bangge worɓe kala. Ngol lawol noon, mi yiɗo hen debbo goto ko sehilam. Allah waɗi hakkunde amen, mboɗo horsinimo, mboɗo yiɗimo, omo naate ɓerndam. Sabu e kala saha amin jewtida, mboɗo teski haqqille o no feewi, jimmi ko ya jagganan mo, beele kadi min nene mi daña mo jewtinmi ko fate gueɗe ndewagu. Ni woni debbo ari, ɓe jewtide muɗum, haala ko haadi debbo o hooti. Jammari ɓe leli, gorko o wimo, "Min noon so tawi aɗa hedde konngolam ngol mbinomami, jimmi ko jokkodiral ma e hakkunde ma e oɗo henna debbo, ɓayde suwata woɗɗude e taƴu ɗum nde tawno won ko haalata, ko haalata ko yaadani e gurdamam, tene kadi so tawi jokkirini ma telƴin gurdam meɗen." Debbo o holliri Baba Galle aɗa hira ha kira rewɓe, min noon oɗo henna amin jewtida gueɗe rewɓe, gueɗe cuuɗiɗe, gueɗe peeñɗe kala, kala kadi komin jewtidi haydara hen mi suuɗatama. Musidɓe tedduɓe, woori noon ha kanko debbo o watti yaltude yiiloyade sehil makko debbo. E kala saaha on watti nawde mo e kewuji, ko wayno inɗeli so mbaɗi, walla ko wayno cérémonie ji so mbaɗi, gueɗe baɗe noon ha on debbo naate haqqille makko seeɗa, dañi ko usti seeɗa gonka makko hakkude makko e joom galle o, ha gorko teski ɗum seeɗa, mette nangi gorko o noon, wimo, "An mi wima ya dartin, a jaɓani, teni kadi wona ɗum gaddirmami ga, wona ɗum jiɗirmami." Haala mabɓe fuɗɗi ñaadde seeɗa, debbo o watti jonnude tikke, gorko o kañumne watti jaggude hoore mum, musidɓe tedduɓe. Woniri noon, ha waɗi saaha goto, gorko o yiɗi yaade Afrique, wimo, "Min noon mboɗo mi yaha Afrique, kono so geno haaji so mi yeehi, mboɗi dañde toon debbo ɗimmo, ɓayde en mahi galle nan toon, mboɗi wadde hen on debbo, so tawi mi iwi ɗo mi yeehi toon, mboɗi foftade lebbi ɗiɗi to men to, walla lewre balɗe 15, tawa kadi mbo tawi toon korɗo Allah, ganduɗa galle ne waɗi debbo, ga kadi galle ne waɗi debbo." Ni woni debbo wimo, "Mi jaɓi." Yeehi ha fayi balɗe nayyi, debbo arte makko, wimo, "Ganda noon kam so tawi a yeehi a ƴetti debbo goɗɗo, min kam andu hankkadi ni on debbo woni debbo maɗa, min kam en certi ha laaɓi, ha wi ceera, andu kam haydara heddaki hakkude meɗen." Ni woni kanko gorko o holliri, "Mi faami, mi andi ka nattaɗo, sabu ñande karanmami aɗa hedde jaɓandi ɗo, joni noon ɓayda saltima, mboɗo andi ha hande ka jokkuɗo faggoyade, kono sikkela min nene geno ne rokkimi mi res ha rewɓe nayo, kono kadi mbaɗanmi koko Allah yamiri yon wat, nde tawno mi yiɗa wadde komi wawa." Ni woni ɓe mbaynodire teddungal. Gorko yeehi, resi suka debbo, arti tawi debbo ne woni tikkere sattunde, o iwrata ɗum ñaamo, o iwrata ɗum nano. Debbo natti defde, natti lelade, natti wadde haydara. Musidɓe tedduɓe, galle herƴi ha ɓurti. O wi debbo, "Joni ɓayde Allah waɗiri dani henna, mi tefi, mi waɗi fof, mi ronki, mboɗo yiɗi hanti en ceertu, kono ceertaten koye dow teddungal, no ngal wayata, ko dani henna. Jinmi ko oɗo saaha joni mo gonɗen, mi nawtuma ha to gendi men to gittunomami, mi accuma toon, an e sukaɓe, ngan sanga mi rokkuma ceergal maɗa." Debbo wi kañum watta ɗum hande, watta ɗum janggo, so tawi ne seere ko ɗo serete, nde tawno ko ɗo woni ne wonde joom galle mum, tene kadi hotani hande, hotani janggo, hotani ɓawo janggo, ɗo yiɗi kala yo naw ɗum, ko yiɗi kala yo addan ɗum. Musidɓe tedduɓe, ko ɗo haala mabɓe dari oɗo saaha joni. Enen noon, en ñawata hay goto, ko Allah subhanahu wa ta'ala ñawata. Woni hen haala meɗen, ari ha ɗo, yettima ha ɗo, debbo ne jogui felore, sehil ma ko joom galle ma, tuma nde gorko ma wellinma, wima mi rokkima hooram, kala yewtere nde jiɗɗa jewten, no jiɗirɗa jalen, no jiɗirɗa pijen, no jiɗirɗa gonden, Ɗo jiɗɗa kala nawam, ɗo jinmi kala mami nawe. Min tan woni sehil maɗa. A yeehi a faggoyima goɗɗo naate galle ma. Wahliti ndiyam hoore maɗa. Ha jiiɗa gurdam goɗɗam. Ko gorko ma wiyanno ko natti yondema. Gonda koye fenade. An debbo mboɗo yaadi. So tawi gorko wima ya hoot, alay sago koota. So tawi a hootani, a lundima konngol, e konngol ngol lundiɗa ngol, ka ñawdoyo e joome, sabu ka taƴƴo ɓoggi ndimagu wonande pasiragal gillingal geno wanno hakkunde moɗon. Hay so tawi woni toon ko laamuji tubakoɓe goni toon, andu laamu tubak koko gasata so tawi mayde joli, heddoto ko ñawore e laamu jomiraɗo subhanahu wa taala. Ko wasiya faade bandiraɓe rewɓe kala, neɗɗo pop yo wat joom suudu mum e joom galle mum sehili. Ɗo gorko ma wima ya haaɗ, haaɗ ɗon, ɗum woni goonga. Ha tenti so tawi fasnimama, ittima e gendiji men nawima toon, nawranima toon, hawanma korɗo, nawruma toon ko ha guitta ɗum yewende, dokka ɗum sukaɓe, mballa ɗum nehde ɓe sukaɓe, woda ɗo keɗɗa, woda ɗo heedi, taw wona gañgu, taw wona heedi heeda. Musidɓe tedduɓe, ɗum ko ɓatake gadiɗo. Ɓatake ɗimmo iwi koye bani men debbo, kanko ne o woni koye leyɗele dentuɗe États-Unis d'Amérique. O holliri oɗo saaha mo gonɗen omo jogui caɗele mawɗe hakkude makko e joom galle makko. O holliri joom galle makko gila ɓe ndesodiri ha yetti oɗo saaha mo gonɗen ene wona duuɓi 13 nde gorko resimo nde o yaranno koye duuɓi 14. Kono kadi oɗo saaha dewgal maɓɓe ari ha yettima duuɓi 13, musidɓe tedduɓe. Ɓe dañji sukaɓe tato, kono o holliri duuɓi 6 faade hande. Gorko weltinanimo hay seeɗa kuntal. Wona to bangge leeso, ene metti, ene satti haalde. Kono kala nde debbo o faandimo tan, kala nde gorko o faandimo tan, musidɓe tedduɓe, ɗon e ɗon gorko o yalta jeere, ɓe mbaɗi peeje peccorɗe kala, ala ko gasi haydara. Kono kadi oɗo saaha mo gonɗen, omo namdi hol feere nde waɗata, omo yiɗi gorko, kono kadi o yewtide gorko o tampi, o ronki gorko e ƴettu peeje goɗɗe, o wawde weltindemo. E caggal oɗo saaha hande ko fuɗɗi yaltude jeere, teni kadi so fuɗɗima nadde jeere tan, kalisal mum heewi ko gasde ha laaɓa. Musidɓe tedduɓe, ko yidde wiide en, debbo ne sohli cuɗaari, ene sohli comci, ne sohli sabunde, ne sohli garniture, ne sohli geɗe kewɗe, kono debbo ɓuri sohlude ko daɗɗude leeso, nde tawno l'islam dewgal so humama e dow diine l'islam, ngal selloyta, ngal laatoyta ko ɗon ɗo naddigal woodani. Holko woni naddigal? Lelnde. Hakkunde debbo e gorko ko lelnde waɗi dewgal. So lelnde ala, dewgal natti woodde. Aan gorko desɗo joom suudu maɗa, leloɗa, ndungtoɗa joom suudu maɗa, kene fota wonde lewru a memata joom suudu maɗa, taw wona aɗa rafa, wona aɗa jogii caɗeele, wona aɗa jogii ñaw, wona aɗa jogii wona sifa, kene hanma yettade mo koye toñange mangge gonɗa ɗo. So taƴi ɓoggi o yeehi caggal galle, ko aan puusimo, ko aan ruɓimo, ha o yeehi caggal galle. Nde tan eɗen keewi wiide e kala saha, kala ko debbo waɗi, ko gorko sabobini ha on debbo waɗi ɗum. Nde tawno gondigal hakkunde debbo e gorko, musidɓe tedduɓe, ko wiyete jima dendigal, ɓe ndenda e leeso, ko fate bangge gondigu, ene jogii mbelema, kono ma wi elle mbelema o ɓuri wonde koye memde juuɗe joomum, memde hoore joomum, e ɓuucaade joomum, haaldude joomum konnguɗi belɗi, memde joomum nokkuuji ɗi ngannduɗaa ene rokka joomum mbelema, hay so tawi aan gorko o ngoraagu ma yettaaki ɗo aɗa fota waawde weltinde oɗo henna debbo mo Allah rokkuma. Ɗum noon enen eɗen mbasi dendagal gorko ɗo wawi wonde kala ko jamma janggi koode ñaari, ko ñalawma o ñawli yimɓe gone foftere, ɗo salatu juula yimɓe natti leltade, tinno ɓatta joom suudu maɗa, rokkumo fodde makko ha timma, nde tawno leeso ngo suudu ndu cuurayo darabuji ɗi kanko jeeyi wona an jeeyi. An jeyɗa ko boowal, kanko o jeeyi ko nder. Sa naati nder, gollodire makko, weltinmo, ittu tuuyo yaade boowal e ɓernde makko. Sabu so tawi jawdi wamtima jamma bonnoyi, ñalawma o ɗi harani. So gaynako harni jawdi mum, jamma so ari, wonko woƴi jawdi ndi, ko wona wamtade jamma bonnoya, woƴi ɗum kay ko ƴakkude e accade beele dola law, so fini dawana ladde, ngam dañde kadi kene accoro jamma goɗɗo. Kono so jawdi lelima, ƴakki ha tampi, ñiiƴe mum e ɗemgal mum, dañani ko acci haydara. So tawi tan jamma o janggi koode ñaari, lewru ndu feeri feeñi, koko bonnoyta. Oɗo ne debbo, so tawi a dañani ko dokkuɗamo, komo accoro, o fanma kadi ha ñande wonde, so tawi jamma janggi koode ñaari, ɓernde makko addat gorko goɗɗo. Ɗum noon dokken rewɓe ɓe foddeji maɓɓe to lelnde ha timma, ko lelnde woni dewgal, ko lelnde suri debbo, suri gorko. Ɗum noon yo lelnde timmude won hakkunde debbo e gorko, musidɓe tedduɓe. Nde tawno mbelema ne heewi sifa, mbelema ne heewi sifa, mbelema ko jarabi, ko dahame, ko weltare. Aɗa wawi weltinde debbo ha o welto, ha wayno comme ndendigu, tawa memanimo. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, alay saago moni kala weltina joom suudu mum, weltina joom galle mum. An bandiraɗo debbo, wasi amen faade maɗa tan ko jokku haalde, jokku yewtide e makko, beele o waylo, kono woto accumo abadan, ɗoftumo e oɗo rafi mo jogui, beele kadi genone walla mo wa serta hen, nde tawno ko bamum sukaɓe maɗa. Eɗen jogui ɗo hen ɓatake goɗɗo giwruɗo en Afrique Central. Oɗo ɓatake ko bandiraɗo debbo windi en, o iwri en ko Afrique Central. Oɗo bandiraɗo debbo woni bojji makko ko galle maɓɓe à la limite. Ko jam kirɗon, jam kirɗon, jam kirɗon, jam mbeɗɗon, jam ñalɗon e kala saaha. Te noon wonde joom galle makko e sukaɓe makko, kala ñande ɓe mbaɗi programme, ɗiɗo henna ñalɗi so ngari en gollani. Eɗen poti yaltidde sukaɓe men, eɗen poti joddodade sukaɓe men, enen e koye meɗen poti joddade jewten. Kono ɓe tinani, ɓe matani tan, haɓe daña yimɓe arɓe bettaɓe, taw ala fo ɗo yimɓe ɓe mbayni, noddani ɓe, tintinani ɓe, ngara tan mbuɗɗo e maɓɓe, jam mbalɗon, jam ñalɗon, jam kirɗon, talƴina gueɗe maɓɓe kala, ha ganduɗa sukaɓe ɓe, hakkude maɓɓe sukaɓe ɓe waɗi daawal, ɓe donki wawde yewtude, hakkude maɓɓe kadi wonko wonno ɗon, ɓe natti wawde yewtidde. O ɓuuri woyde, haw ɓuuri woyde noon, ko gorko ne jogui sehilaɓe mum, ɓen so ngari jamma ganda ko woni hoodde musidɓe tedduɓe. Ɗo, jaafoɗen ɗo, ko caɗele mawɗe ɗe ɓuuri wullitade. O haalni gorko, kono gorko kersowo, wi kañum wawa sehila mum garay mum, wi ɗum gummoɗe koote. Kono kadi sikke ala, kanko sehilajo o wona neɗɗo bellitiɗo yaadu no feewi, kono sehilaɓe ko aroɓe. So ɓe ngari hen sahaji ɓe kirtima, ɓe jooɗo ɓe jara barrade adinde, ɓe pawa hen barrade ɗimmere, ɓe jokka larde télé e baluji, ha kene fotonde pecce jamma hedde minuit. Sukaɓe e koye mumen ene jiiɗi lelade, kono kadi ko bafloji télé ɗi kaɗataɓe lelade. Debbo o ŋoŋi tampi yiiɗi lelade wawa, sohli joom galle mum, gorko ne nana jooɗi, ene hersi wiide giƴi men yo leloyo, eɗen gandi wona e pinal jeeyate ni heewe men. Ɗo wona Europe tan, nana partout e nder meɗen enen fulɓe. Heewiɗo jamma ari tan, yimɓe ngare maɗa donkana yokkot. Goram debbo ni lelade, sukaɓe jiɗi lelade, aɗa yiɗi lelade. Kono joomi nan ɗon jooɗi, ganda ko woni hoodde. Ene jogui woni yimɓe so ngare ma, ganda ko woni hoodde. Holko woni finande aduna e andude aduna? Sa are galle, garɗa koye debbo e gorko, eɓe jogui sukaɓe, ɓe ngala sukaɓe. Sa ari, waɗ heure uji seeɗa, heure 1 walla 30 minutes, walla mintaji 20 yaaha. Kala ko mbawɗon yewtude e gurdam mon, ene wawi hejje mintaji 15, ne wawi hejje mintaji 20, ne wawi hedde min heure 1. Kono joɗade ɗon, aɗa lebta jomumen, aɗa lora jomumen, an a gongata, ɓe ne goŋi, an a ala debbo, ɓe ne jogui debbo, an a ala sukaɓe, ɓe ne jogui sukaɓe, aɓe tampi, aɓe jiiɗi foftade, a anda ko programme o ɓe goni e dow mum, gara mbaɗa ɓe punir, wona e pinal jeeya, nde tawno Allah subhanahu wa taala e deftere mum teddude, omo haaɗi en, omo haaɗi en waktuji tati yahde e yimɓe, ko wayno juulal salatu ha buuɗal yurmede feera, ko wayno tisubar so juulama ha ɗon ɗo takkusana fandoto yonde waktu jellor. Ɗon ne kadi yimɓe kirti gayni juuli gueƴe ha weeta, saabu Allah rokki espace jaƴƴo wonande ɓeɗo resodirɓe, aɓe poti yindirde ko juuti, aɓe poti yewtidde ko juuti, ɓe gostodira gilli hakkude mabɓe, ɓe kalda gueɗe kewɗe hakkude mabɓe, wooda kadi no gueno walliriɓe, beele ɓe mbawa ɓamtude gurdam mabɓe. Kono noon ko jaam ñalɗon, kirɗon, mbalɗon, taw kadi aɗa yaha fo noddata, yooɗani. Saabu aɗa wawi arde, tawa gorko ne ñanti, debbo ne ñanti, sukaɓe ne ñanti, aɓe jalta. Gara an hoore ma aɗa ñanti, aɗa arde debbo ma walla arde goɗɗo tan, mbaɗa ɓe punir. Soɓe hersoɓe tan ɓe jooɗo, aɓe pada to, an gara a noddani ɓe. Wona e pinal jeeya, musidɓe tedduɓe. Kala mo aɗa tacca keerol yaha galle mum, tintin ɗum, ɗum woni lawol. So mi ya ar ngara, so woto ar, woto ar. Kono no Allah subhanahu wa taala wiiri no Qur'anil Karim, saare demal suudu janangal, a ala droit nadde so wona pugga. Hay ɗum daroɗa yiyata joomum pugga. So joom wiya naat, naat. Sa fuggi laabi tati, a wiyaka haydara ruttu. So wiyama woto naat, woto naat. Kono kam eɗen gandi ɓorniɗo wutte mum, wisilati mum, iwi galle mum, waynaki tintinani, are galle ma, on so yettima fuggata. On so fuggi laabi tati naata, jabaka tan natat. Ɗum noon wona e pinal jeeya. Neɗɗo yo fin. Allah yiɗi ko neɗɗo pinɗo. Nde tawno Allah subhanahu wa taala kam woni pinal, omo jangguin en pinal. Annabi o sallallahu alayhi wa sallam jangguini en pinal, tuma nde Allah subhanahu wa taala jangguinimo pinal. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, tinnoɗen hen no moƴƴi. Eɗen jogui ɓattake goɗɗo. Oɗo ɓattake o iwri en koye bandiraɗo debbo goto. Kankone o woni ko Afrique de l'Ouest. Afrique de l'Ouest to, toon o woni. Oɗo saaha caɗele makko ko kala nde o jibini, kala nde o jibini. Ɗon e hitande artude tawata kadi o ƴetti reedu. O joni noon caggal mum noon dañi rewɓe heeɓe wasiɓe mo wimo ɗum ɗo jeeya kay cellal suka o, jeeya kay cellal maɗa. O haalani gorko o, gorko o wimo kañum ko noon gollirta so yiɗa yo ƴeew peeje ɗe o waɗi, kono kañum kam ko ni hen no wawiri, tene kadi yamiranimo yo ƴettu haydara goɗɗum. Wona pilil, wona haydara, ko ni tan. Musidɓe tedduɓe, o felliti noon haɓade gorko o, so tawi o jibini, gorko o salo mema mo ɗon e hitande walla ɗon tan e hunde, ɓayde gorko o wi ko yiɗa o ƴetta, kene haɗa mo jibinde ni haydara. E nder on sifa noon, gorko o tikki, yeehi ƴamoye debbo goɗɗo. Ɗo gorko o tikki ƴamoye debbo goɗɗo, rokka humani, addi debbo waɗi ɗum ɗon. Musidɓe tedduɓe, on debbo gila ari, e nan ɗon e galle he, kono ha ɗo ɗo gonɗen, kañum ne jibinani. Joni noon gorko o, oɗo saaha mo gonɗen, jaafoɗon, ɓattake o, bindi ɗi jaari en seeɗa, jaafoɗon. Oɗo, no bindirɗen ni fewani. Ma en gartoy e oɗo hen no ɓattake, musidɓe tedduɓe, jaafoɗon no fewi, no bindir oɗo ɓattake ni moƴƴani. Ko wasiya tan faade bandiraɓe ɓe, yoɓe tinno no fewi hakkude debbo e gorko, namdi ko yidde, namdi ko korsa, namdi ko hoolare, namdi ko teddungal. Nde tawno Allah subhanahu wa taala wi en ko waɗani en jamma ha wonani en foftorde, ha wonani en foftorde. Foftorde nde ko holɗum? Hakkude ma e joom suudu ma, hakkude ma e sukaɓe maɗa. Kono wona hakkude ma e sehilaɓe maɗa, hakkude ma e yahoɓe tan ne donkana yo ɗano jamma. Hunde kala yo wat keerol. Ko jiɗɗa yewtude ko kala, ko jiɗɗa bal ko kala, ko jiɗɗa lamba ko kala, ko jiɗɗa télé ko kala, ko jiɗɗa dingiral ko kala, tinno so tawi jamma o jengi seeɗa, rokku joom suudu ma e sukaɓe maɗa fodde, mbasa hebde saal, ɓayde ko an yoɓata luwas, ko an mahi galle ma, mbiya aɗa farno, ko an woni chef de galle, aɗa waɗa kala ko jiɗɗa, ala. So tawi ka joom galle, yo needi fuɗɗo e maɗa, an gorko sukaɓe ñemba, debbo o ñemba, goɗɗo kala jiɗɗo ñembude e ma ñemba. Kono eɗen jogui woni yimɓe ko sama fou, mboɗo wawi kala no jinmi, wona hunde moƴƴere. Wasi men goɗɗo haade men uddude buuɗal yurmede, eɗen mbasiyo bandiraɓe rewɓe, yoɓe tinno so ɓe gaare galleji he, yoɓe ndento serndude ɓesguji galleji ɗi. Heewi rewɓe arɓe e galle, tawi mawniraɗo e miñiraɗo, bandiraɓe rewɓe e bandiraɓe worɓe, ene nanggodiri, ne tamodiri, ne pamodiri e jinnaɓe mumen kala. Debbo ari mormorti, yari ndiyam hoore gorko o, fusi ngandi mum, bonni oɗo hen galle bonande bonde, tene kadi kañum wattinta ko joɗade oɗon galle. Ɗum noon, en jogui woni rewɓe ko ndomon ngata wutta en, ko less ngoni, jogui ko peeje kamniɗe, en jogui ko haqqillaji e ɓerɗe marde. Mi mara oɗo gorko, min oɗo henna esam o, mi fiyanmo, oɗo henna mi yaltinanmo ɗo, oɗo henna esam so tawi mi wiyaka kaari walla mi yettaka kaari, mi wona babam jibinimi. Eɗen nan ɗin konnguli ñande pop. Debbo wiyeta noon, jibinowo ko barkini wiyeta noon, piɓɗo mayde daro yeeso Allah wiyeta noon, piɓɗo nadde aljanna wonta joom suudu gorko mum, gaga urul ayni wiyeta noon. An debbo kay, so tawi a ari jogo mesalal, gona ñootowo, gona tindowo, gona defowo, gona laaɓɗo lallitiɗo, belɗo, sa haaɓe joom galle ma, kamɓe kala ɓe ndenda, ɓe jinga joom galle ma, ɓe mbi ɗum mor, an kay oɗo debbo o ko waɗanma ko, hay goto meeɗa waɗandema e aduna. En jii ɗum ha wayno leydi, rewɓe wawi hono noon. En jii kadi ndomon ngata wutta en. So teeɗima nofuru gorko nawi nder suudu, so gorko o yalti, waare nde e musta so e ñamamboji ɗi foof ɓawlat kuƴum, hay so moosi ñiiƴe ɗe ɓawlat. O tummino caggal ko debbo o naate makko. Ɗum noon eɗen gandi ene manki wonde e pinal. Tinnoɗen no moƴƴi, moƴƴinen gurdam men. Allah subhanahu wa taala walla en. Buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Ɓatake men dewle, ɓatakuji men gilli, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallanen, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke.